ɗum yite ɓe kuɓata sare man, ɗum pompo ɓe kutinirta sare man. Debbo mo gaynako dow majum o accan ɗam rufa non, acca yiteji ɗo kuɓɓi non, ɗum kam fo gaynako ha majum. Ngam kanko woni nder sare, amana gorko bo hooci mo andamo sam wara hokka mo lakkileji sare muɗum pat o jogo, meeɗay andugomo bo o jogo lakkileji o maɓɓita ha o yiɗi o huwa. Nden amana man ka o aynaka, o aynan to gorko on wodi ndiyam, to wodi yite, to wodi gawrium, to wodi kala fi muɗum fuu, kanko bo gaynante ha man dow mako woni, e bo wadgo dina ha nder sare man ha ɓikkon goriko majum. ɗum ɗo ɗum gaynante ha mako. Goɗɗo kuwanan ɗo ɓi adama o suka muɗum, kanko bo jawdi man wadgo ndi ɓesdoro, aynugo ndi huwa be amana her mari, ɗum gaynante ha mako. To banni kala ɓi adama fu o gaynako o tammi ƴamtego gaynante ha mako yawmal qiyama. O jolni hadisawol man her babuwol hakkeji debbo dow gorko, ko pameten ha magol. Mahallu shahidi kam wigo gorko o gaynako nder sare mako. Nden ɓi adama ñamgo rewɓe mako, yargo maɓɓe, koltugal maɓɓe, ɗum hunde on nde sharia yowimo. Sharia yowrimo ɗum bo fodde no o foti, fodde bawɗe mako, taw waɗa no o yiɗi bo Allah kam andi no o foti. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, jawmirawo wi Allah cenɗo andi no poɗɗa man, ustugo no foti man ɗo yangita yimɓe sare mum. Mo giɗa fu nder bone, gorko bo ɗon nder nema. Ta a yimo a yi goɗɗo marɗo nema, sare mako bo talar no wayi. ɗo Allah kam andi na no o foti o waɗi. Amma to non ko ɓe mbali ɓe ñalliri, to o wala Allah andi wala hakke o mari, hakke wala dow mako. Amma no o foti man ɗo kam kanjum man ɗum Allah cenɗo larata her mako, dedei no o foti o waɗi kanjum kam timmi. E to o wala bo Allah cenɗo andi o wala, ɗum bo jawmirawo hakkatamo dow ɗon. Sare nelaɗo Allah bo walnode gude majum, Allah cenɗo waɗi kanko wete ɓurɗo hakkilango sare muɗum. To wala waɗi kam ɗo kam hakke man nangata ɓi adamajo gorko. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. النبي جوي ɓurɗo worɓe mumini en pat imanako timmiditgo kanko woni gorko ɓurɗo wodgo gikku. Ɓurɗo wodgo gikku bo he rewɓe muɗum. ɓi adama o en tawan mo o boɗɗogal yaasi, o jalan be yimɓe, oɗon be maɓɓe boɗɗum, amma nder sare kam na wala no o wayi sam. Ngam sare nde ɗum yimɓe ɓe o yawi, ɓe o wiyata ko o yiɗi o nuuɗa. To nden gikku ɓi adamajo bongu kam timmidingu kam to gikku mako bongu ha rewɓe mako ton. Goɗɗo ɓe o mari o ikata ɓen man ɓe, to o waɗi gikku bongu, o waɗi adilaku, o waɗi hande gendal bongal, nden kam annabijo wi sallallahu alaihi wasallam kanko ɓuri wodgo gikku e kanko ɓuri timmidirgo bo iman. To kaddirɗiraɓe hadisol man faydan wo'ingo gikku muɗum be rewɓe, wo'ingo ko wiyata ɓe, wi'a ko yiɗi. An kam ɗum goɗɗo ni wato korɗo nangoyaɗo wadda nder sare mako, nde nasti fu to yimo ɓernde mum tawi wodi ko tammi wigo ɗum hande bo sattu ɗum non, kallu ɗum non man annabijo barroto. Gorko wata non, gendal mako be mo o teyi o waddi nder sare mako latta ɗum gendal be gikku bongu. Annabijo alayhi salam gendal mako gikku bongu be iyaluji mako. Hande ɗo ɗo huɗa o jangoɗon o laɗum wala ha sare annabijo sallallahu alaihi wasallama, nden gendal bongal man mawtoɗo gikku bongu. ngam hadisol Abdullah ibn Abbas o wi an nabi sallallahu alaihi wasallam qal khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli. ɓurɗo on kam ɓurɗo on ha koreji muɗum, e min bo ɓurata on ha koreji am. Aisha ƴamama no ko annabijo huwata nder sare bo ha julirde ka oɗon wettina dina Allah. Nder sare bo ɗume o watta? O wi nder sare man nde ɗo annabijo ɗo walla min ñotana min limce ɓikkonji amin, o walla min kala kugal nder sarewal ngal ɗo banna ɗum kanko annabijo sallallahu alaihi wasallam. Amma Aisha wi to ɓe ceetini kam o warta ba o anda min kadi o dilla julirde. To ni goɗɗo hani o latto ha nder sare mako. Wa an Samurata ibn Jundubin radiyallahu anhu qal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna almar'ata khuliqat min dila. Debbo ɗum o wi ɗum tagarama be beccal, beccal bo ko ɓuri lelago ha magal dow magal. Kadi fayna qamta kasartaha, ta wi a dartinan beccal ngewangal, fadariha welkindagal ta ishbiha gurda be magal non. Nden debbo ɗum ɗabi'a ɗon woni ha mako, ɗabi'a lelago, ɗabi'a mako tagaɗo be lelande, tagadi mako be lelande woni. To goɗɗo wi ha dartinamo cirni kam yewamo yewgo man ɗum sergo kadi. E to yiɗi bo nden kam ɓociramo seɗɗa seɗɗa. Hadis to man ko ngol umrata en kam debbo ɗum en ne an ɗum gaɗen dina ha majum, gaɗen gikku bongu ha majum, amma be laabi lacciɗi koyɗi, na be laabi lacciɗi yewgo. Ngam to ɓi adama o wi o yiyan o dola nden kam latta ɗum yewgo. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam istawsu bin nisa'i khayran fa inna al-mar'ata khuliqat min dila' wa inna awaja ma fi ad-dila'i a'la
فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا. النبي جوين غاستو تيري دو حال رewɓe ɗo yimɓe gastotira dow maɓɓe man khayru ngam o tagrama beccal leli ɗum ɓurɗum lelago bo dow magal yo debbo on o pat o leliɗo amma ɗemgal mako ɓurata lelago ɗemgal to noni dow mako ɗabi'a man kangal ngam debbo man kam balmi ɗiɗi o mari o wala gongol balmi ɗiɗi yago tati ɗo kanji o hokka goro kam na dokkaɗo kanko mari debbo on o woodi o waɗa ko yiɗi fuu amma debbo hokkaka ɗum debbo kam aran ko o mari kam o woodi ɗemgal fiigo o wawata amma ɗemgal ngal to o fii goɗɗo be magal ndego hawoya ba tappaɗo ɓe jungo man noon to ɗum balmol ngol o mari o woodi balmol bo ɓandu mako ndun to woodi ko goɗɗo damrimo ɓandu mako ndun o falandu o haɗa ɗum bo ɗum balmol gongol o sarran goɗɗo ha wawata de'ugo nden o woodi balmol bo wurtago dilla tati man ɗi o woodi ɗi amma sharia yiɗa o huraɗi taw waɗaɗi yo nden ɗum wolwani worɓe bo ha muñangoɓe ha jiha man mana ha wonda be mako sam wala ko o watta kam non kam ɗum waɗata non kam heɓatako sha'iru wi ida kunta fi kulli l umuri mu'atiban sadiqaka lam talqa alladi la tu'atibu fa ish wahidan aw sil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin marratan wa mujanibu ida anta lan tashrab miraran ala alqadha dha'imta wa ayu nnasi tasfu masharibu ومن ذا الذي تردى سجاياه كلها كفى المرء نبلا أن تعد معايبه شاعر وي تألتك هكذا هند فت أفلن nden kam to non gatta be sobajo ma a heɓata mo a felata kam nden ka a heɓata sobajo fa ish wahidan wur a goto non awsil akhaka nden walla bo gonda be derɗa amma wodi zunubaji woɗ aybe ji watta ñalɗe goɗɗe feere non non o wi kadi ɗo holli ɗum o waɗi ɗum misal ha wondugo be debbo goɗɗo heɓatamo wala aybe o boɗɗo wakkatire wonde feere aybe waɗan ha mako to ɗum waɗi man ko annabijo wassi gorko ha majum hakke debbo dow mako o muñan ɗum o dartina ɗum o waɗa ɗum dow lawol o waɗa bo be lawol man be hakkilo be hoyende wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر وبتا جولدو وانا دبو مودum julɗo gaɗano mo woɗende ngam woodi gikkol o yikallugol walaw gikkuji seeɗa nane ma to warti aybeji goɗɗo ɓe limanɗi kam na alhamdulillah kanko woni mo wala aybe ɗum kanjum woni ha jutta wakkatiji gonɗen aybe pamarel ngel warta mangel ko nandi be muɗum nane ma to hunde man nde waɗi wakkati man kam nde nawoto goɗɗo ɓawo man o yafonde o dartina on majum holla ɗum ɗum aybe waɗi ngam jango ta loro ha dow majum wa an muawiyata bni hayrata radiyallahu anhu qal qultu ya rasulallah ma haqqu zawjati ahdina aley o ƴami annabijo ban wo rewɓe ƴamannogo gorko o bo wari ƴami annabijo ya rasulallah ko woni hakke debbo amin dow amin to tagu te'i ɗum hakkeji debbo man kam ɗum ɗiye qala o wi an tat'amaha ida ta'imta ñamnamo to a ñaami hakke makko arana kam ñamnamo to a ñaami wa taksuha ida tasayta koltinamo bo ta a holti wala tadribil wajha ta fimo her yeeso wala tuqabbih ta hallinmo wala tahjur illa fil bayt ta taƴamo bo sey nder suudu makko nabijo limti hakkeji ɗiɗo kanji ɗi mawniraji asli man kam wadgo dina ha mako ngam lahira mako tabitanamo to nden ha duniya winkeji bo ñamnugomo ta a ñaami koltinamo ta a holti ta piyamo her yeeso mako bo ta hallinmo bo to woodi ko fe'i a tikkanamo nder suudu ta famno yimɓe saare kaɗo tikkanimo amma famtinugo yimɓe saare walla nawliko en walla ɓiyiko en walla yimɓe saare noon on man ɗo ɗum aybe ngal sharia yiɗa goɗɗo waɗa debbo muɗum fiigomo man bo nanema sey be dalila to fiyan man bo na piiɗe torroje ta ɗe mema yeeso bo ta hallinamo ɓira nijo o gaɗɗo nijo o ta o wiyamo noon majum to ɗo ndaren ma ponden ko annabijo wi sallallahu alaihi wasallam be no gendal nde calaji wayi en mayoɓe en tawoyanɓe Allah en andi annabijo yettini sallallahu alaihi wasallam derɗiraɓe se darten yakiji meɗen ha majum en andi ko doggata ha duniya men ɗo woodi ko salato ha yeeso men rewɓe woodi ko garata cinkana en to ɗum irinɗi ɗin majum ko debbo warta sinkani yeebeego sinkata o sinka yeebeego man ha jihaji ɗi annabijo wi ñamnamo to a ñaami koltinamo to a holti hande ko nandi be ɗum ɗo hani gorko kañum bo ban debbo nane giɗen wuttudu muɗum o hakkillana wuttudu man debbo bo gorko bo sey laara nder ɗiraɓe tawa yeebo ɗum
وعن عمرو بن الأحوص الجشمي رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يقول النبي يدوي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع بعد أن حمد الله وأثنى عليه وذكر ووعظ ثم قال ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عوان عندكم ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فإن فعلن فهجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا فحقكم عليهن ألا يعطين فرشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون ألا وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. النبي صلى الله عليه وسلم ها حجة الوداع hijjorende o hijjino o jaɓɓiti julɓe bo ha mare man ɗon o waɗi khutba maako o wi gassotire dow haala rewɓe aynugo ɓe jogo ɓe hormina ɓe nde hooci ɓe ha calaji babira e maɓɓe faa boyoɓe ha muɗum ɗum woni istiwsa'ul khayre majum ɗo hokkugo ɓe hakkeji maɓɓe majum ngam rewɓe ɓe ɓe nandi ban dahaɓe her mon bamaraɓe on ngala bo se kanjum majum her maɓɓe to ɓe gaɗayi kalluɗum to ɓe gaɗi hunde lattinde ayibere nda lawol ko gatton ngasoɗon ɓe tawon debbo to waɗi ayibe zamanu ka fo aɗo waso mo kollamo hunde nde nde woɗayi nda ni allah wi ni annabijo wi nannamo dedei wasude hunde man to ɗum sali egga ha wasu man ɗo jaaha marata tokkika mana ɓernangomo taƴoɗamo ha o faama gam ko o watte ɗo gam majum taƴiɗamo to o lorake wooɗi to o loraki ɗum yetto fiigo moppiɗe dedeyaje na musɓanɗe na jijanɗe na ɗe yeeso bo to ɗum ɗo man ɗum waɗi noon to ɗum nafayi nden bo ɗum yetto yimɓe ma ko gadda sulhoɓe bolwana hakkude gorko man be debbo man nden annabijo wi alanane paame inna lakum ala nisaikum haqqan onon on goodi dow rewɓe moɗon hakkeji onon worɓe e noon onon rewɓe bo ɓe goodi hakkeji dow moɗon fa haqqukum alayhinna hakke mon dow maɓɓe kam ta ɓe jabna be itte mon mo gayɗon wadda goɗɗo ha nder suudu mum saare gorum ha nder suudu nden bo ha yettina dow be itte muɗum ta gaɗe ɗum wala yadanna fi buyutikum liman takrahun tata bo dugane hande ha cuuɗi mon ɓen ɓe gayɗon ɗum bo ta ɗum waɗa nden hakke ni rewɓe majum dow moɗon bo an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihin mbo'inon her koltugal maɓɓe be ñamdu maɓɓe gorko on allah tammi ƴamgo mo no o jogori debbo man her sani koltugal muɗum be sani ñamdu mum debbo bo ƴameteɗo her ko nanɗen annabijo wolwani ɗo sallllahu alayhi wa sallam to ɗo derɗiraɓe ɗum hakkeji dedei ɗi debbo hakkilanta wakere gorum e jangiɗi hakkeji ɗi bo gorko kanko bo o lartan ɗino o wondi be maji ha hakkude mako be debbo mako inno wiyan ha duniya ɗo ko yaaliyam de rewɓe buutu to o dilli mi wadda goɗɗo aɗon wadda dillira amma dargal ka atamaki dillirgo ɗum waroyan dargal allah tan miƴamgo ɗum wadgoɓe ko yiɗi waɗa no yiɗi wi'a no yiɗi gam o dillan goɗɗo bo wara ɗum kam ha duniya kam goɗɗo nuɗan dow majum o waɗan ko o yiɗi man ba o wi amma ɗum hunde windande annabijo wino ɗum o waɗay ɗum to o waɗa no o yiɗi limgal ɓe o waɗi man kanjum o tammi tawgo yawmal qiyama yeeso allah ceniɗo wa an abi hurairata radiallahu an anna rasulallah sallllahu alayhi wa sallama qal man kanat indahu imra'atani falam ya'dil baynahuma jaa yawma alqiyama wa shiqquhu saqit rawahu tirmidhi abu hurayra filli o wi annabijo wi sallllahu alih wa sallam ko moye mari rewɓe ɗiɗo walla ba ko ɓuri ɗiɗo yaago tato nayo bako sharia hokki en to goɗɗo woodi ni ko ɓuri gooto amma o addilay hakkude maɓɓe bo o waɗay addilaku o hokka o ɗawa o inna lillahi wa inna ilayhi rajiun o waɗan irin banni man ɗo yawmal qiyama o waran wuttudu ma ko woru kam ɗo do'i ha lesdi annabijo wi sa sallam to dargal fu to yimo heptanmo nda oɗo onno zambo debbo mako goto o waɗa o hokka o ɗawa o ngam ha duniya kam ba mbiɗen nane o nuɗan an andi waɗ no giɗɗa fu mi hokkimo to inno waɗan ɗum ngam wala kulol mako o miijatako debbo o miijatako yimɓe muɗum amma kadi dargal kam duniya pattami famtugo mo kanko o gorko mo wala adilako ha duniya debbo mako ɗonno oya bo debbo mako o hokka o holtina ɗum o ɗawa o waɗana o ɗawa o kala hunde fo hokkano o ɗawa o dargal o tammi yiidugo ɓe ko o watta man
toskare man bonde hatta Allah be mako tan inde dargal pat yi'an mo andi mo aybi mako do duniya. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaksim fa ya'dil. Annabi jodo no senda balande walla bo senda ko sendata fu o addila bo kalkal o fonda dow majum bo fu annabi jo wi'a allahumma hadha qasami fima amlik fala talumni fima tamlik wala amlik. Allah am min kam mi sendi ko mbawmi mi fondi bo kalkal to ɗum koltal to ɗum nyamdu to ɗum balande gorko wawan fondugo ɗum kalkal e Allah am jawmam mi fondi ɗum ban ko umruɗami. Ya Allah am ya jawmam ta feloyam nyande dargal her ko marɗami maray. Na wodi ko wawata fondego rewɓe ɓen ɓe innu maranɓe ɓe feere feere en o nde weeti fu mettinan ɓi adama ɓernde o bo nde weeti fu welnan goɗɗo ɓernde o ɗo banno hani wongo woni o bo wonayi noon to ɓernde goɗɗo miilotogal oyaman doole ɓernde nde kam goɗɗo marayde kanjum annabijo wiyata Allah am min kam mi waɗi ko mbawmi kam mi fondi her ko larani ñamdu ko larani koltal ko larani jonde ko larani hande balaɗɗe mi fondi ɗum e Allah am komi marayi bawɗe mum ɓernde kam her jungo ma woni ta nangiram ya rabbi her majum kanjum majum. Dani kadi annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo hula hakke debbo yawmal qiyama to dariɗen enen annabijo ɗo hula ɗum oɗo toro Allah am ta nangram hakke rewɓe am yawmal qiyama goɗɗo bo fondira waɗa watto ha ɗum warta ɗum al'ada mako noon diga suɗi ha ɗum warta banguɗum fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. hani tubanen Allah ha majum na ɗum hulgo rewɓe mum ɗum hulgo jawmirawo ɓe hulango hoore muɗum yangada yawmal qiyama. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المقسطين عند الله على منابر من نور عن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا رواه مسلم وغيره. حديث نقول بو نقول سيني بين أدلوبة حق دلوبة مودم النبي جوي صلى الله عليه وسلم أدلوبة ودن بأدلاكو ñande dargal ɓe keɓan mimbar haaɗi laamu her ton derɗiraɓe dargal ɗum en nanɓe dey noyi dargal wayi derɗiraɓe ɓiɓɓe adama en daro nangue wartire bana de 1000 dow ko'e muɗum nangue man ngenge dolla dow maɓɓe ngandi ɗon fakkito ɗum ɗon efto yofto jawmirawo cenɗo watara nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna adaballahi shadid. Giya yimɓe ɓe wuykuɓe amma ɓe guykayi Allah cenɗo ɓe jarayi yanga daw sati ha dow maɓɓe ɗo wonte dargal duuɓi ujune 50 dargal man nduuɓu filta cika temerre cika ujunere ujune 10 ujune 20 50,000 sana ɓiɓɓe adama en dari innu fonda darago ha nangue dabbude ɗo ñalde o larale ñalde ni diga fajira o daro ha nangue muta oɗo dari ha ɗon o faama ko nge wattamo to nangue dargal man ngue banni duuɓi ujune 50 yimɓe tan mi darago ngulenga ɗon moɗi yimɓe goɗɗo ha kolɓule mum fodde zunuba goɗɗo ha koppi mum goɗɗo haddorde goɗɗo wiɓɓere goɗɗo loyɗe mum goɗɗo woɓa tuta goɗɗo ɗon mutti nder ngulenga muɗum ñande man nde ha duniya ɗo worɓe marɓe adilaku jogorto rewɓe muɗum ɓe adilaku laamu mum ɓe adilaku e hani addilego fu ɓe addilan ɓen man ɓe Allah hokka ɓe mimbar ɗo bana wato ko liman wa'oto dow muɗum khutba ha jum'aje ɗo en ɗon giya liman en ɗon mari pelle e mba'oto ɓe jooɗo yimɓe pat ɗon giya ɓe gam wolde maɓɓe yetto ha yimɓe yoɓe keɓan mimbar kala goɗɗo goto fu addilowo ha rewɓe mum ɗo kanko o woodi mimbar wato laamu korowal ñande dargal o mari mimbar bo mo annora jawmirawo waɗantamo o wona ha muɗum ɓe gona bo ha ñaamo jawmirawo azza wa jal Allah cenɗo o fumako o ñaamo mana wuttudu ñamru al arshi Allah cenɗo ɗon ɓe gonata addilanɓe ha laamuji mum he kiitaji mum to ɓe lamɓe ha rewɓe maɓɓe to ɓe hande ɓe teɓe be kala ko ɓe kettina ha muɗum fuu ban oyato mo wala adilaku dokkowo debbo muɗum o ko yiɗi ɗawa o en nanɓe kam kam to wari dargal mimbar mako kam na wuttudu mako woru eeso ɗon daso ha lesdi kanko mo kanjum o heɓanno yo oɗo gaɗowo adilaku bo mimbar annora o tami margo yawmal qiyama o joƴine dow mimbar man inde ko Allah tagi pat andi ɗum goɗɗo adilowo ha dow duniya muɗum banni gorko hanni laato ɗo woni no sharia wi gaɗen na tokkita no giɗaɗe muɗum o dangayjo o bo te'aɗo na banni sharia wi ɗo na no sharia wiyata goɗɗo yiɗa ɗiɗo waña goto ɗum inde ko waɗete dow duniya ɗo kam pat derɗiraɓe na ɗum talimul islam na noon silama kam wiyata silama kam yiɗi keɓen mimbarji ɗiɗɗin addilen to
to ɗiɗo marɗen to tato to nayo dede ko shari'a dungi man ɗo no goɗɗo mari nder majum fuu latto adilijo ha majum ɓawo adilako bo hula ba annabijo hulanno ni adilako annabijo ngungun sallllahu alayhi wa sallam nden annabijo ɗo hula ha magu allah am ta nangam o wiyata herkomi wala bawɗe muɗum an abi hurairata radiallahu anhu qala rasulullah sallllahu alayhi wa sallam annabijo wi dinarun anfaktahu fi sabilillah wa dinarun anfaktahu fi raqaba wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaktahu ala halik a'zamuha ajran alladhi anfaktahu ala halik rawahu muslim annabijo wi sallllahu alayhi wa sallam suleyre nde kalkuɗa ɗum her lawol allah suleyre nde kalkuɗa ɗum her rimɗingo jeyaɗo nde bo kalkuɗa ɗum sadaka dow miskinijo nde bo dokkuɗa nafaka dow yimɓe ma ha saare ma ɓe ñaami ɓurande mbar jaari kam pat nde dokkuɗa saare ma ñaami an abi hurairata radiallahu anhu qala rasulullah sallallah alih w sallam عرض علي أول ثلاثة يدخلون الجنة وأول ثلاثة يدخلون النار فأما أول ثلاثة يدخلون الجنة فالشهيد وعبد مملوك أحسن عبادة ربي ونصح لسيدي وعفيف متعفف ذو إيال وأول ثلاثة يدخلون النار فأمير مسلط وذو أثر من مال لا يؤدي حق الله في مالي وفقير فخور رواه ابن خزيمة أبو هريرة دير إلى بكانكبو في اللي الحديث ونقول annabijo wittato artan ɓe nastugo aljanna allah wat en nder maɓɓe ya rabbal alamin en caahu allah ceniɗo e tato bo artan ɓe nastugo yiite allah ren en hisnu en ya rabbal alamin tato artan ɓe nastugo aljanna ɓeɗo annabijo wi shahid mayɗo ha kono fi sabilillah ɓi adamajo julɗo o wurtake o honi gam allah ha yonki ma ko rufi arat nastoɓe aljanna nden abdun mamluk maccuɗo bo maraɗo amma o jaɓi marego man ɗo gam ɗowanago allah ceniɗo o wo'ini dewal jawmi ko o nasiyanake bo jagorɗo ma ko marɗo mo o bo nder aran e nastugo aljanna wa afifun mutaaffif goɗɗo laafuɗo nangtiɗo o laafuɗo be ɓilla no foti pat oɗon nangti amma be iyaluji bo ɗon ñamna iyaluji mako o habda ngal o huwata pat o ñamna iyaluji mako gam jogago iyaluji mako ha duniya ɗo kanjum on waɗi o wona nder aran e nastugo aljanna artan ɓe nastugo yiite bo annabijo cindini o wi lamɗo lattiɗo jabbarinkejo jawmu jawdi mo watta hakke allah ha maari be talakajo mawnitiɗo ɓeɗo tato kamɓe woni artan ɓe nastugo ha nder yiite jahannama allah ren en ya rabbal alamin to ɗum hadisiji colnuɗi dow haala ñamnugo saare muɗum hande ɗo ɓi adama ɗo sinka yimɓe makon o sinkanan ɗum yaasi o sinkan saare am nde ɓilliyam ɗum debbo on o yima on damiyam o manama on laara ñamnugo ɓeɗo ba ɗum hunde on nde asar amma bo nanon sharia kam waɗi alhaali ñamnowo kam allah ceniɗo wa ma min dabbatin fil ard illa allahi risquha an kam dede fodde iyaluji ma ɗo non jawmirawo waddante ko ñamna to dede majum keɓata ko ñamna nden ñamnira iyaluji man ɗo ɓe ɓernde feccide gam en nanɓe e gatta laabi hayru kam pat sulere nde ñamɗa iyaluji ma kayre ɓuuri mbar jaari ha jawmirawo subhanahu wa taala عن المقدام ابن معدي كرب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أدمت نفسك فهو لك صدقة كن يمنو دا هورما ولا إيالوجي صدقة وما أدمت ولدك فهو لك صدقة كن يمنو دا بيا صدقة وما أدمت زوجتك فهو لك صدقة كن يمنو دا دب ما أدبر صدقة وما أدمت خادمك فهو لك صدقة كن يمنو دا جغان تودو من در ساري بودم صدقة to aljanna men no tammi fodgoto en ɗo ñamna iyaluji goɗɗo mara yimɓe no gas goɗɗo mara yimɓe tato goɗɗo mara yimɓe jowo o ñamna ɓe fajira o ñamna ɓe jemma ɗum ɗo kala nde o heeɓi pat o waddanayi ɓe ñaama oɗon bo waɗi anniya ma ko labka gam allah ceniɗo o remoya o torro o huwa o yaha jahale noyi mbar jaari ma ko foti yowmal qiyama nden na en ɗo gaɗa ɗum ɗo en ñamaɓe a enen ka en yarɓe bone lana noon ɗum sadakaji men ɗi tammiɗen tawgo ha jawmirawo subhanahu wa taala عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوما لأصحابه تصدقوا فقال رجل يا رسول الله عندي دينار لأن نبي عمر قد صدقة غوركو وي مي ود دينار رسوليره o winde nafkunde dow hoore ma o mi woodi wonde o hokkunde debbo ma ñamdu debbo ma mi woodi wonde o wande dow ɓiya mi woodi wonde o hokkunde jaggantoɗo ma
nden o wi mi woodi wonde o jotta kam lar ha giɗɗa fu kadi lar ha giɗɗa fu gaɗande nden o artiri hollugo mo hoore ma jogoɗa ɗum jogoɗa ɓiya jogoɗa debbo ma jogoɗa mo gonduɗa nder saare maɗa bo nden annabijo woytay wiigo en derɗiraɓe no goneten ha habgo waɗa nder saare meɗen ɗo wata ɗum saare ñamde yari fodde bawɗe ɗe jawmirawo azza wa jalla fondi en وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المعونة تأتي من الله على قدر المؤونة إن المعونة تأتي من الله على قدر المؤونة وإن الصبر يأتي من الله على قدر البلاء راه البزار أبو هريرة رضي الله تعالى عنه النبي جوي صلى الله عليه وسلم بلل الله دكال الله دو ورها دو بي آدم فدكو نعمة ويرنا لا بني كدي كو النبي جوي صلى الله عليه وسلم no Allah wallirta goɗɗo deedey ko o mari yeeso maako fi'lan bo sadaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabijo gonɗi ɓi adama kam hakkille maako wiyamo iyaluji am ɗi ɓilliyam sam ase ngam maji ma Allah riskete ɓe darata ɓeɗo ɓilli maɗa aɗo daame aɗo sinka ɓe jemma ɓe nangue ɗo ko keɓata man ngam maɓɓe keɓata ɗum ko no pamreten ɗum ɓurɓe margo risque uji kam kamɓe ɓuuri margo ko woni dow maɓɓe bo tawen goɗɗo to en nani rewɓe ma kaza ɓikkon kaza saaro mako en yimɓeji ko o jogi tawen o woodi ko jogoro ɗum bo Allah watta ɗum ni se goɗɗo man ɗo woodi no o jogoroɓe to goɗɗo ko woni dow ɗon loro ɓaawo tawen maral makko bo ɗo waɗa ɓaawo ha ɗum warta goɗɗo mo wala se hoore mum o wawata ñamnugo hoore mako kanko kam debbo o wala ɓinguel o wala amma se marɗo debbo ɓe ɓikkon jur to safti toggore muɗum hokkamo kanko o ɓorno se to safti ittanamo o yetta ɗum se to defi ñaami ɓe ɓikkon mo o ñaama on man o yetta ɗum ɗo Allah cen ɗo timmini famnugo en ɗum innal maunata ala qadri l mauna ballal Allah ceni ɗo dedey fodde ko dongal woni dow ɓi adamajo nden ñamnugo ɓe gonduɗen ɗo ta cinken ma ɗum en jogoro ɗum be ihlas ngam Allah ceniɗo ngam ɗum hakke maɓɓe amma kam en ɗon mbiya derɗiraɓe ɓi adama umraka o salano o foti fodde bawɗe mako Allah cenɗo andi to o waɗi adilaku o jogorake saare mako no o foti Allah andi a o ɓilli nde amma Allah andi o woodi ɓura noon ɗum bo Allah cenɗo andi yo adilaku jawmirawo yiɗi ɓi adama huwa fodde no Allah hewtini ɗum ha dow duniya o wala takallufu o saalo fodde bawɗe mako روي عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أول ما يوضع في ميزان العبد نفقة على أهلي أرانكو الله تمي ودقو هذا ميزان بي آدماجو قال معاملات قال ديوي كم نجولده أما قال معاملات كودل كم أرانكو الله تمي ودقو ديري بها ميزان بي آدم يوم القيامة ko o ñamni do yimɓe ko o ñamni saare maako ko o ñamni ɓiɓɓe maako ɓiɓɓe derɗi ko en ande wonɓe dow maako ni no o jogori ɓe ɗo mbar jaari maako man arta joɗago dow kile makko yawmal qiyama kayri man ndin o tammi seyorago ngam o ñamni ɓe no ha duniya kanko bo jawmirawo azza wa jalla warjo mo ɗum ha lahira an amr ibn umayyata radiyallahu an qala marra uthman ibn affan aw abdurrahman ibn auf bimirtin wastaglahu goto caka ɗiɗo ɗo ko uthman ibn affan ko abdurrahman ibn auf o yaali wurre o ƴami coggumare e mbimo kaza o winde saɗi o saali coggumare naawi to nde naawi o saali ɗo si fa marra bihi ala amre ibne umayya fashtarahu fa kasahu amre ibne umayya bo nde o yaaloyi ɗum be maare soodi nde be sadgo maare fo wurre man nde wonde soodi nde hokkinde debbo muɗum wiyete suhaylata bintu ubayda ibne alharith suhaylatu man o te'anno ɗum o soodi wurre sadde go o hokkoyi ɗum fa marra bi uthman aw abdourahman nden usman go lori yaaloyimo fa qala ma faala almirt o wi noyi wurre go waɗi nde jalnomi go mo soodi nde coɗɗago no gaɗɗa nde o wimo amru wi tasaddaktu bi ala suhayla binti ubayda na mi hokkinde sadaka dow suhayla debbo ma ko o wi mi soodi wurre man wonde nde ɗo mi hokkinde suhaylatu sadaka sahaba en ni pamno kañum enen bo Allah famno en banni man kamɓe kam ni ɓe paami ha ɗo kanjum ɗum woni ko ɓe paami to innu famri ɗum ni kam mbar jaari muɗum gasi o soodi wurre nde goɗɗo nawni kañum oɗo jogi ko soodira o wari o soodi laaru bo bolirgol ngol o wi an ka wurre sadde go an soodi o min soodi no gaɗɗa nde o mi hokkinde suhaylatu debbo am sadaka kanko oɗo faami holtingo debbo ɗo ɗum sadaka ko tammi tawgo yawmal qiyama
o faamayi ɓinguel wurto e mbiyana convocation o waddaniyam oɗo ka oɗon laara ɗum sooji en gon nder saare mako man toon ɓe neli bo convocation waɗa ƴama kusel ha mako sahabojo kana faamayi noon kañum kam faami woodi yimɓe gon nder saare mako jeeyaɓe Allah to ñamni ɓe ɗo ɗum sadaka to holtine bo ɗum sadaka enen bo ummatore annabijo sallallah alih sallam kabden paamen haqiqaji man bana ni ɗum yimɓe on Allah moƴƴata ɗum goɗɗo mo Allah yiɗa marata iyaluji a saare muɗum o kam ni to ɓi adama o wala iyaluji o wala bo darja ɗo duniya bo ndaare ɗum moyjo on o wala iyalu ko ɓe arta ɓe ƴam fo ɓe debbo na won mo ñamtana o wala a wala mo ñamta to timmi ɓe jurgino ɓe andi wala no foti ɓe andi wala debbo wala ɓe jeeɗake ɗo wato timmi ɓe gaɗi no foti majum bonin noon yo kat ɗum ɗo en kakkilano ɗum deriraɓe ɗum taalimul islam enen bo en canjo faamu en canjo boliɗe foti goɗɗo kam ɗon ñamna saare amma ɗo wolwa bo on daamiyam on ɓilli on kaɗiyam dabare ɗum la tawi no wiya ɗum to a woodi gaɗa fodde bawɗe ma fodde no Allah fondima amma bo limtora ɗum mbar jarima sadaka yawmal qiyama dani saare nde yimɓe man mbiyata Allah wat barka ɓe momin gondi ɓeɗum de'ite ha nder maare no Allah jogoto saare majum feere وروي عن الإرباد بن سارية رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرجل إذا سقى امرأته من الماء أجره قال فأتيتها فسقيتها وحدثتها بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة إن بامي مسين الله فامنو إن أودو صحابة جويت إرباد بن سارية ووي سمعت رسول الله منني النبي جدن ويا تغور كو ياري دبو مودum ndiyam o heban bar jari ndiyam man o nani hadise wol man do o ummi diga ha o jodino o nani gol o warti ha saare mako o yiɗi ndiyam o yarni debbo mako man to ɗam coɗeteɗam to o waddi ɗam diga yaasi ha ɓundu debbo majum o wari de debbo yari ɗam o wi ko garumi ɗum ɗo mi nani annabijo wi sallallah alih sallama ko mo yarni debbo muɗum ndiyam Allah cen ɗokkaro mbar jari mi yernima gam e mbar jari majum enen bo pamen ɗum banni peccinen dow iyaluji men ta ɓillen ɓe taɓe wona ɓe huɗeteɓe noon ɓe ɓillaɓe noon ta ɗum wona noon gam enen bo en ko sahabu en pamno man ɗo kanjum man ɗum hani pamen وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان النبي جوي ولا نيلاند ويتتا سي الله جبنا ملائكين ديدو بengara be ngada du'aji o wada du'a bawo du'a man be dilla du'a malaika ji bulorta take o to wadi du'a jengta sey jango o bo to wadi man jengta sey jango fayaqulu ahaduhuma goto mabbe wi'a her du'a mum allahumma aadi munfiqan khalafan allah am nafrowo hunde mum ñamna yarna ko faabi allah am lutinan mo malaika jon wirno sey jango fayin o bo wi'a allah am ɗawɗo jogiti allahumma aadi mumsikan talafan jogitiɗo hunde mum ɗawi nde ɗon o ñamnata o yarnata on bo wattilfere do hunde muɗum kadi tawen ni noon ɗum wayi ngam malaika en ɗon gaɗa du'a tum oɗo tawa saare mum ɗon ñama ɗo de'i allah ɗo waddanaɓe ko ɓe ñama oɗo bo ɗon ɗawi ɗon ɓonditi ɗon aybi ko mari man yata yeeso man noon to ɗo fu derɗiraɓe ɗum hadiseji ko hollata en mbar jaari ɓe hayru julɗo daro faabo saare muɗum ñamnaɓe bo her halal ñamnaɓe bo deydey fodde mum wala fantede her man fodde no o foti an abdillah ibni amrin radiallahu anhuma qal qala rasulullah sallallah alih sallam kafa bilmar'i ithman an yudayi'a man yaqut annabijo wi heƴi neɗɗo zunuba ka o tammi tawrugo allah yawma alqiyama yebago ɓe o wurnata rewɓe ma ɓiɓɓe ma ko nandi ɓi adama o yeebo ɗum ɓe anniya noon ɓe mbeele ɓe ndefata ɓeɗon natti alhaali bo o dokkaɗe no o jogoroɓe annabijo wi heƴimo zunuba ka o yara yawma alqiyama taw ɓesda hakke goɗɗo feere kam kam ɗo ni saare mako nden nde tammi heygomo yande dargal e bo derɗiraɓe allah on ceedowo dow majum ngam sharia ka wi goɗɗo jogo fodde bawɗe mum no marɗa man allah andi ko gatta man allah andi to nden to wi'ama allah on ceedowo dow goɗɗo nden kam kugal mako semara adilako وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله سائر كل راع اما استرعاه حفظ ام ضيع jomirawo tammi ƴamgu gaynako pat kir ko durna e o ayni hunde man ɓe o yeebi nde fuu jomirawo azza wa jalla tammi ƴamgo mo dow majum e to allah ceeno ƴamimo bo derɗiraɓe ɗum wiyete wato adilijo ceedowo ƴamimo e wala bo dabare no o tammi hisrugo dow majum to kadi derɗiraɓe fodde ko darɗen ɗo
ummatore men ɗon mari mashakilji ɗuɗɗi ngam maji man ƴongti mawdu'u nga nga wolwe nder julɓe nde Allah ɗon hawta en jur worɓe ɗon rewɓe ɗon ɗum imana ko hotta yimɓe en giɗi kocen kala hunde pat noyi Allah wi gonen be mare e noyi boniraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi gonen be mare amma nder mashakilji ijtimaiya ɗi marɗen kam fuu wala muskila ɓurata mawnugo bana caklugol haala calaje ɗo ngam ɗum haɗi ummatore pat nango belɗum debbo te'aɗo belɗum wala gorko teɗomo belɗum wala leñol gorko man belɗum wala leñol debbo on bo belɗum wala ɗum hunde toftiri noon ngam yofgo ko Allah wi her sanitegal be yofgo bo ko annabijo wi sallallahu alayhi wa sallam to nden derɗiraɓe en giɗi irin banni man ɗum wolwe dow ummatore julɓe ngam ɓiɓɓe adama en paama taalimul islam ko islama andinta goɗɗo hano o jogorto iyaluji mako hano o wondata debbo man ma en nani dedei noyi debbo hani o wona to kadi en ɗottoro Allah cenɗo ɓe bawɗe mum o fonda en pat worɓe ɓe rewɓe fuloranago ko Allah cenɗo wi be ko annabijo wi sallallahu alayhi wa sallam to jonta derɗiraɓe ha wakkere worɓe muskilaji ɓe ɗon guida ɓe muɗum masine ɓe te'a debbo on wattade de ko Allah cenɗo be ko annabijo ɗo wi debbo wurtoto nde yiɗi daro ha yolde noon wolwa be mo yiɗi nastina mo yiɗi hande ɓe kowa goɓɓingel inde kalluɗo wuro ɗo ka fuya nasta sare man noon yiɗi sali bo sey ɗum waɗa ɗum fu ɗum torraji ɗi hani walo en canja ɗi to dede ko ni watta wakkere worɓe majum ɓe nana nawɗum ɗo ɗum man ɗum hani debbo o sanja ɗum walo en mako mballamo dow o sanja na ngam to o wurtake heɓata gorko la ngam to o wurtake duniya o heɓa ha lahira belɗum ɗo woni no faye majum nonnon wakkere debbo bo debbo ɗum jonta ɗum hunde yarnade bone hunde on nde yettinaka no foti wasnu mako nga Allah etatamo ɗo o etaka noon man ha dow duniya ban ko mbiɗen nane derɗiraɓe ɓi adama ko to Allah cenɗo accannomo o andi o waɗay boɗɗum hidde ko ɓi adama te'aɗo to o howan to o te'an mawɗo fuu na o laran o yiyan goɗɗo jogaɗo boɗɗum ɗon nder koltugal bongal ɗon nder ɓandu wondu ɗon weltini a sare baba mum ñaama yara o laara on man ngam ɗiɗɗin man goni ham o te'a ɗum goɗɗo yiɗi te'e goni o laara goɗɗo nattuɗo mo walano o te'ana en meeɗa yigo ɗum o laaranni jogaɗo o te'a to nden kanko bo to o hooci hunde nde ɗo o yaha o yeebo nde weele nde natta ha ɗum warta na ɗum mayɗo na ɗum getta nder sare makko ɗum nder ayibeji masine gaɗanɗi nder majum ɗo derɗiraɓe ɗo sinke masine rammiɗitgo hakkeji rewɓe majum dokkatake ɗi worɓe bo dokkatake hakke gorko dow debbo muɗum en nani derɗiraɓe debbo on ɗowanamo her kala ko umri be ko haɗi pat to o lutay sharia Allah ceniɗo moy wi ɗum goriko to o nangto noon timmi umrowo on umri mo ɓawo Allah kam goriko majum ononi umrowo mo o ɗowtana ɗum tata bo nastina ha sare mum ɗo ɓe yerdaki o ayna kuje muɗum bo ko mari o ayna o ne'a ɓikkon muɗum bo dow dina gorko bo hakkeji man kañum bo banni o waɗa dina ha debbo on be ɓiɓɓeji maako o ñamna e bo fodde bawɗe ɗe Allah yettinimo ta o ñamnira e bo dow o doolaɗo o mettaɗo bal kanko ɗo oɗo seyi ko o ñamnata e man ɗo ɗum mbar jari maako o tammi oɗon tammi mimbar nga tawmira jawmirawo tammi jo'ingomo dow muɗum yawmal qiyama amamal khala'i yeeso tagale fuu to nder hakkeji on majum derɗiraɓe dede holtingo ɗum jo'ingo ɗum ha nokkuje leɓananɗe ɗum amma jonte derɗiraɓe kala en fuu ɗo en andi ko rewɓe guidata ɓe ɗon guida derɗiraɓe caɗele bo ɗuɗɗe masine yebare kam fuɗɗa diga dow hoore debbo man ɗon ɓurna rewɓe kam fuu nder mbidu nder torra ɗo ɓe gonata e to noon gorko man jawmirawo waɗi na wala felore ha duniya ɓe lahira fuu Allah on waɗi wooda to wooda waɗi sare annabijo ɓurɗo addilgo man walduɓe ngude ñalliri ɗo ha ɗum faɓɓi na ɗum yebare woni her ɗon amma ɓi adama jonta derɗiraɓe kanko o mara debbo maako nde zamanu ɗo yaha sanjago goɗɗo jonta yehi ni ɓi adamajo ha jottama o ñamgo ñiri sare maako ɗo yiyana ɗum hunde sam sare kam o heɓa ko o sukkirta wolde o wadda o neltira ɗum no ɗum foti fuu kanko bo andi haɓe ndefata ñiri ɓe pat o andi wayne ni ñirin wayi wayne ni ndin wayi o ɗaɓɓitagal toon o subta bo ko o yiɗi o ñamoya sare maako bo o sukki wolde minel day on na o neldi o dede no ɗum foti fu ɗum wa'a noon amma kanko yimɓe ɗum giyamo o yaha o jooɗoyo ha pellel ngel o ñaama to o ñaami o timmini o laara ha gulowo bo woni ƴakkoya o warta sare maako
ɗum muskilawol hakkuɗo kam debbo diga kanko feere maako noon o yiida ɗum ngam ɗum ñawuji giɗɗen hurgugo derɗiraɓe ngam man waɗi mbiyeten ɗum waaƙi kanjum geɗeten to ɗum wi'aka ba ɗum wayi ɗo ɓi adama heɓata hurgu ha majum nden to debbo o dañoyi masiboji man ngara jowo dow maako gorko yo min wima dañana goɗɗo lebbi 12 sabule dokkata ɗum jonta ɗo ngakkata nano o andi lebbi 10 dokkay sabule debbo man wurtata ko sharia wino toroytako watta bononda ɗon nder saare maako bo amma kanko anda no ɓiyi ko lotirante lebbi 12 an andi toon a damiyam debbo man to yiɗi loota to yitta loota to ɓinguel wurtake ɓe salte o telɓo wiya dada mon o kallo o ndusujo na ɗum hunde waɗande ɗum muskilawol ngol debbo jontajo wondi ha nder ummatore to hunde man nde derɗiraɓe dikka daren nde ponden be misanu shari'i ponden ɗum be misan shari'a koytinanen ɓe ɓilla ka ɓe gondi ka cinkuleji man ɗuuɗi masine ummatoje ɗon mari mu'anat jogoroɗen ɓe fodde no Allah yettini en goɗɗo salta ko bawɗe ɗum kam en ɗo mbiya ɗum nden o ñawa ɓii ko ñawa ɗum bo muskila no wara tullita o ñawa warta o gebaɗo ndeggo se saaro en mako man gara kurga mo to o yamɗiti aɗo tewi mo fayin ɓii ko ñawa ko watta fo waɗa ɗo nahalam onon andi ɗum ɓilla ndego yimɓe mako garta jogago kamilen sani mako ɓe ɓii ko en fo wakkatiyel gongel kam ñamnugo o ñamnata se to ɓe ɗaɓɓitanima ɓe ñamna nder muskilaji mana debbo on ɗo ɓurta nebgo dede ko o ɓuranno enɗago mo goo oɗo ɓurta yarnugo mo bone masibo ɓinguel jangan arabiya man ko Allah cenɗo umri en jangguinen jangguirde duniyawinkere nde o andirta ngendam mako ɗo baba maju wala ko yaari ɗum kanko Allah tammino ƴamgo o wi an andi toon dada man sora kukon mum janguinira sora ɗum ɗo yerɓa ɗum ɗo ummatoji ɗon guida ɗum derɗiraɓe calaje jurlatti godi banni man ha muɗum ko waɗi bolweten ɗum gam ta jottuɗen dargal be majum Allah tubnu en diga duniya ɗo ɗon worɓe ma paama ɗum gona banno Allah cenɗo wi debbo bo faama to en ko itno mas'uliya men ɗo da Allah bo fecinananno en kala jonta bo jogitiɓe gaɗan ko Allah wiman kam pat Allah gakkinayi ɓe na yimɓe yeeɓi ɓe calaje ɓuri riskugo go ɓen kam na ɗo kaɓa noon jogiɓe boɗɗum man ɓen woni ɓurɓe fecare bo ɓe ɗum jogi ɓikkonji maɓɓe ɓe andi ɗum kamɓe dañi ɓe kalison maɓɓe ɓe coodan sabul ɓe coodan jangguirde ɓe kakkilan deftere ɓe coodanan ɗum e amma bo tawa ɓe goodi fuu ɓe ɗon mari saneji maɓɓe ɗon jeeyi o bo ɗum pat majum dada man habda to yiɗi an waddi ɓe a ɓilliyam debbo habda hakkude mum ɓe baba mum ɓe derɗumen kaɓana ɓikkon man kanko kawa na haala mako amma wala ko sañjoto bo baɗum wayi noon ɗum wata ɗum ɗon nder ɓilla man noon yo ɗum ɗo to ha keɓen ummatore men nde de'a debbo te'amani o fofta gorko bo te'ini o fofta o te'iɗo o mata belɗum te'anaɓe bo leñol man ngol de'a ngol fofta leñol esiraɓe gal gorko bo ɓen bo pofta kam si to en loraki en daari ko annabijo wi sallllahu alih w sallama en kuuri be majum kadi nden derɗiraɓe hani maren en tawno ha nokkuje guure meɗen ɗo kam ɓi adama jooɗo e ñama ha restaurant en taway ɗum ɗum cemtuɗum ɓi adamaji ɗum cemtuɗum in wawan sodgo jonta ɗo kusel o ƴakkade ɗe ngel borol sunkutemerre amma to o soodi ngel o waddi saare mako ɗo ngel ƴakkina saare mako ɓe barka Allah ceniɗo amma o wawata o waɗa ɗum o habda be magel toon saare mako bo ɗo jooɗi se ko Allah ceniɗo waɗi to nden ɗum ayiɓe na ɗum hunde wonde ɗum cemtuɗum masine na ɗum hunde nde gorko hani siforago be muɗum nder muskilaji mawɗi fahin derɗiraɓe ko rewɓe guidata sergo ɓe mere bila mubarrir rewɓe man ɗon nder maɓɓe ƴaman ɗo gorum seram noon mere ɓe ɗon bo nder worɓe bo ceran ɗon mere noon o laari ɓurɗo fottango mo o kam dilla ya sukloyo no suklori fuu ɗo man bo nder ayibeji gondaɗi annabijo alayhi salatu wassalam derɗiraɓe wato o wi abgadu lhalali inda allah attalak ɓurɗu wañego halal fo Allah ɗo cergal fijirgo cergal mi seedi dillu o janggo bo te'a o bo dillu ha ɗum man nder ayibeji ɗum woni na nder boɗɗum ɗum woni to kadi mawdu'u nga gaɗɗen rawani ngaman mutaalliq be maga en gaɗino en colni dow kala goɗɗo fo o te'a debbo bo fu o te'e ngam noon wiyete ko sharia wi ɗum ɗo kugal men rawaniwal en kolli bo no tele man kani waago na ɗum jingango rewɓe na ɗum jingango worɓe ɗum wigo dede no Allah cenɗo yiɗi ɗum wona ɗabi'aji ɗi gaɗɗen be koye men ɗo kam ta en gartoriɗi doole e ɗi gaɗama ɗi gaɗa noon ha ɗi gaɗaka bo jam bal ha ɗi gaɗaka ɓuuri en mbitta ɗi gaɗe gam ta yimɓe jakto ɗum ɗo kam ɗum mawdu kuwanga jurbo huwi ɗum yi bote majum noon ɗum wayi e jotta bo derɗiraɓe haala gendal man ngal no ngal ɓocorto
rewɓe nana belɗum he nokkuje muɗum e gorko bo nana belɗum ha saare mum. Ngam en wiɓe ɗum ha fuɗɗam boliɗe men, to en ƴamanno ɓiɓɓe adama en jonta, to en ƴami debbo ɗume damete, gori ko warta wigo goram damata meɗo duniya aran. To en ƴami gorko an bo ko ɓillete, o wiya rewɓe mako ɗo ɓurata ɓillugo mo. Non ɗum wayi, to eno ɗum ittorto noyi gorko nanirta belɗum ha saare mum ɗo ɓeɗon ceyi be maako ɓiɗon ɗowanimo, so to en lortake ha ko Allah wi. Debbo bo nafsu chey, so to en lorake en kuuwi fodde no jawmirawo azza wa jalla wi. To kadi derɗiraɓe en ɗottoro Allah o walla o sanja en yakeji ha geɗen ngendam ɗamɗo derɗiraɓe, dede no ɗum woni man no ha lawol Allah ɗo, enen bo geɗiren ban noon. Yo kadi kamɗen rabboɗen bo ɗo kam ɗum hunde en bolwinde hitande wakkatire ni noon Allah andi nde ɗum tammi wolwego, amma kala nanɗo ɗum pat derɗiraɓe o rabbo saare mako dow ban noon. Ɓikkon te'etekon ma kaɓen ɓe mara nedi man diga ɗoɗɗon. E misaluji boɗɗi bo ɓe giya ɗum hakkunde dada ɓe baba, amma dada e baba ko ɓe gatta ha calaje maɓɓe, jokkirli maɓɓe, kaɓe maɓɓe ko baba man wi'ata nder saare man ɗon, dada bo ko tontoto, wala no ɓinguel ma ilattoro bongel. woda lawol no ɓinguel wurtoro ha nder nde saare ngel wona ngel bongel illa ma sha rabbu, sey to Allah on muyi ngel woɗa, amma asbab kam na je moƴƴingo ngel. Ngam man gaɗen bi'a mbotka ha nder calaje man, gaɗen gendal bongal, paamen en derɗira e banno jawmirawo azza wa jalla wiyata innamal mu'minuna ikhwa. En derɗiraɓe kala julɗo gorko be debbo fuu ɓe derɗiraɓe, hidde koni on teeri ɗo derɗiragu man ngun arti wadgo. to kadi derɗiraɓe en ɗottoro jawmirawo ceniɗo, yella jawmirawo azza wa jalla fondu en be hutinirgo ɗum ni ɗum mawdu nga darɗen ilaj en fuu en ɗum mari mu'anat. ɓi adama kam ni noon ɗum woni, o te'an o te'enan o te'eteɗo ni noon ɗum wayi, wala goɗɗo ni sey o teeɗo, walla bo ɓe te'anɓe mo, walla bo o te'anɗo goɗɗo. nden ɗum en fuu ɗum larani, kala goɗɗo fuu woodi mo o te'i, ndego wonmo kanko ɓe te'antamo, ndego woodi hande woodi ni ko jongotirtamo be majum. to en keeɓi ɗum huuwi ɗo en nanan belɗum man, ummato e juuɗe man latto misal, tana men yaako en de'itira be no gonɗen majum. Allah cenɗo wallu en dow majum ya rabbal alamin. to kadi to Allah cenɗo muyi derɗiraɓe, janngo ɗum jemmare to Allah jaɓi, Allah yettini balɗe meɗen hermare man ɗo, ɗum jemmare nde darneten ban ko mbowɗen, jemma no gas e jeeɗiɗi, nden darnanoɗen ko harakaji kuuɗe meɗen derɗiraɓe. to kadi dedi janngo man to Allah cenɗo muyi en wakkati puɗɗanoɗen man ɗo, nden puɗɗeten, wala walgo ha ɗo, wala jengingo bo, gam ɗum jemmare nde en giɗi nanen koten bo ndewen Allah. nden wala jengingo, en puɗɗan jamdi man jeetati banno mbowɗen to Allah cenɗo jaɓi, timminen bo dede wakkati ngel Allah muyi munasib, gam koten cukloɗen be rewgo Allah ceniɗo ha jemmare majum. to kadi dede ko luttanen ha qur'an man kanjum arteten janngugo to Allah cenɗo muyi, en giɗi mbaluɗen ha ragare suratul kahf inchallah to Allah cenɗo jaɓi. to kadi ɓawa to en jangi ɗum en daran ko jokkata dow majum, ɓawo man kadi gaɗen duwa inchallahu aziz. Allah cenɗo fondu en kadi yettin balɗe meɗen ya rabbal alamin. jazakumullahu khairan. يا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا رب العالمين. yo to woodi silmuɓe majum latti ɓe ko ha nder limcajum ɗo ɓe dokka ɗum, to wala silmuɓe noon wakkatire wonde ɗo ɓe jaɓe cendana ɓe noon, yo ɗo fuu nder ko hani ballidiren ha majum inchallahu al aziz. e ɗum tefri en bo ciftoren haala balɗe mbiɗon e garen ha julirɗe, goɗɗo fuu ɗon no hokka dede ko windanno inde muɗum goo, ɗum bo pintanen ɗum inchallahu al aziz, gam keɓen be majum enen bo dina men ɗo ka wawan dimbago, ko to en kuway banno hani bo en kuwan pamarum ko Allah cenɗo fondi en. kadi Allah cenɗo yaafo en, Allah cenɗo jaɓan en ko kuuɗen, Allah cenɗo warjo en dow ko kuuɗen majum bo ya rabbal alamin. Allah fondu en hurugo be ko nanɗen majum, jonde men nder balɗe no gas e jeeɗiɗi ɗe ko woofa ha majum Allah yaafo en fuu. hunde sadde deftere Allah ceniɗo lornen ko modiɓɓe mbi, wala kayɗo tafsirgo nder men, dede ko wi'a ɗum lorteten, yo en torake Allah o yaafo en ha ko bofɗen ha majum, e ko heɓta bo o hawta en ha mbar jari man en fuu ya rabbal alamin. barakallahu fikum. e hidde ko gaɗen do a derɗiraɓe, woodi yimɓe cakkinanno yam ƴamɗe ɓe windi windi, e goɗɗe majum dokken ɓe jawabu maje inchallahu al aziz.
to golɗo kam derɗiraɓe jawmigol windi dede en woluɓe ɗum timmi o sinki haala rewɓe wonanɓe ha calaje neranɓe ɓikkonum jacorina ɗum carte hon caca to o holli ɗum wonnugo ɓikkon man ɗum ekkitinigoɓe ayibe pindinen dow majum to ngol kam en pindini man bo noon golɗo bo derɗiraɓe wolwi kañum bo haala wato ɗum ɗo rewɓe yahanɓe luumo ban ñande jemma julde ɗo ya heewa ɗo faɗɗotira ɓe worɓe noon ɗum bo o wolwi dow majum o ƴami to kadi ko mbiyeten ha dow majum kam en pindini rewɓe majum en andini ɓe na ɗum hunde wonde julɓe ni rewɓe mum jaha mbaaloya luumo noon mbaala tarago toon woɗayi to ɓe giɗi sodgo kuje ɓe daara no ɓe codirta ɓe nelan to ɓe jahan nokkuje goɗɗe feere ɗe wala irin ban noon gaɗa noon o bo ƴami derɗiraɓe nder balɗe jottoɗen man ɗo salatol ngole ɓurata o wi to salatol ɓurangol kam ngol annabijo andini salatu ibrahimiya ɗo kangol ngol ɓurata ko ngole ngol nanɗen ɗum salatol kam fuu kangol ɓurangol ngam sahabo en ɓe ƴamino annabijo sallallah alih sallama allah umrin min gaɗa salat dow ma min gaɗa bo salam salam kam min andi e salatu bo noyi annabijo wiɓe qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin ha yaago yeeso o wi hadise ol ɗon wi la salata li jari l masjid illa fi l masjid noygol woni ɗum hadisol cahigol woɓɓe ɗo kocira ngol mbar jari la salata kamila l ajri wala julde timmida mbar jarire woɓɓe bo ɗon mbiya bangol wino goɗɗo keddiɗirawo julirde wala bo usre o mari julde mako man sahatako mana nde jaɓatake ha lacceniɗo ɗum sollugo ɓi adama dow o juula ha julirde ngam pamarum man kam nakkisitgo julde mako man mawɗum man to en koci bannogol wayi man noon bo lattago julde mako man nde jaɓaka e ko nde jaɓande bo gotel ɓe nogas e jeɗɗi kam nana gotel na ɗum hunde woore oɗo ha saare ɓe dokkano masalan borowol oya bajude ɓe dokkano gas e jeɗɗi wala juulowo ha saare muɗum o wi woodi bo hadisol wiyata la wudu'a liman lam yadkur isma llahi taala alayh wala nagarɗam wala na nagarɗam mo innayi inde allah ɗo bo mana man la wudu'a kamil al ajri wala nagarɗam timma mbar jarijam goɗɗo to oɗon nanga o wiyay bismillahi mana man na nagarɗam man ɗam sahatako innama nagarɗam man mbar jari ma jam timmiditta sey o wiya bismillahi yaake o fuɗɗata nagarɗam mako majum o bo ɗo wiya herɗo ɓiɗɗo debbo ɗon no nder masiboji o dañi jaaluru non noon bila mo o teeri to o yiɗi ha o lorano allah ceeno no o watta kam ɓinguel man kam ngel mbaratake ngel wala ko ngel watti ngel jogi ba ɓikkon fuu dañaguel man ngel ɗo yo kanko bo o tubana allah ngendam mako fuu o miccito ha dow majum o wasmita ko o waɗi majum o numa bo ha balɗe mako timma o waranta geddal ngal o waɗno majum ɓinguel man bo ngel sakkintake ngel wudintake o jogo ngel amma ko waɗete kalluɗum ha jiha man kam o laara gaɗɗo mo zina man o mo o waade o wiya ɓinguel man ngel muɗum hocca ngel ɗum kana ɗum mbiyete ɗum ko nda mo dari o wi ɗum ɓiyi ko sharia kam anda ɗum ɓiyi ko ndego saaro en mako ma mbiya on man hocca ngel kanko o wiya ko hocca ngel o hocca ngel kam o hocca noon amma na ɓiyi ko kanko o wiya ngel mako debbo wiya ngel mako amma sharia kam na ngel mako ngel ronatamo ngel tammaki bo rongo mo ngel o tammaki rongo ngel amma ɓinguel man kangel kam ngel wudintake ngel yebatake ngel jogue ba ɓinguel marguel baba shar'inkejo ɗo nonnoon kangel bo ngel jogorte on man bo tubana allah ceniɗo o wi to debbo ɗon damotiri be gorum ɓe narrata o ɗon wiyani no ɓe gaɗata yo ɗum kam na en jaabiɓe ɗum ɓe lorto ha dow to ɓe nanayi dedei ko mbiɗen ɗo ɓe cooda ɗum ha kasedji majum ɓe nana dedei jihaɗe debbo no hani o wona gorko bo no hani wona ɓe culhotira ɓe jafotira ɓe gonda dow banni ɗo bo ni wiyete jawab amma to ɓeɗon jooɗi bondi noon ɓe ngala belɗum ha duniya ɗo yama bo ɗum ɓilloya ɓe ha lahira majum o wi to debbo dañi ɓaawo balɗe 40 o loranaki goriko ha ɗum nangi lebbi 3 o tegal man na ta'i ɓeɗon mbiya noon o wiyam ɗum gonga na jawab man kam na ɗum gonga ko lebbi 12 ɓaawo o dañi o yiday be goriko tegal kam memaka wala ɗo na ɗum haala tegal ni wadde sharia kam dedei ko holli to ɓaawo iyam ma ko ta'i to wala batte ko ɗum torratamo goriko to yiɗi waranamo to wala ko damiɓe bo ha wakkati ɓe giɗi amma na ɗum hunde memande wuttudu tegal majum yo kadi dani ɗo o bo ɗum ƴamɗe muɗum ɗe ƴamno en ha wakkatiji ɗi gonnoɗen ha ɗo majum o bo kañum bo wi pindinen no haala nediji qur'an yimɓe ɗon gara ɗo goɗɗo joyina qur'an ha lesdi noy yo ɗum kana en timmini jonde man waɗa en ɗon gasto kadi ko ha calaje bo enen ɓe ɓiɓɓeji men pat kabden ne'anoɗen deftere allah man en jagata ko nde dedei no giɗɗen noon jogoroɗen deftere man ɗo dedei banno hani handay yimɓe lattoɗon geebi qur'an moy fu ɗon joguinde noon a kabden ɗum lattoɓe boɗɗum masine yo kadi allah cenɗo fondu en dow majum kodi gongol bo wari ɗo allah andi on bo ko ƴamata ha magol jaboɗen ngol gaɗen do a kadi
to wi kanko bo o debbo te'aɗo o wawata windugo be arabiya bo ngam majum mi yaafo o windi ɗum be ajamiya dede no o wawata famnirgoyam. o wi o woodi gorko majum ɗo yiɗa julgo aynayi julde muɗum geebiɗo julde man, to kadi noyi hani o waɗa? ni on man ɗo ko gasotoɗen kam o habda o tiiɗa be gorko man kam tawon kañum man kam habda andita dede ko o watta man ɗum ayibe, o habda ni o latto o juulowo e debbo bo daro darde da'iya, daro ƴownotoɗo mo ha dina majum, ƴownoromo ni be hakkilo be zaman tokko wolwango mo toro Allah bo dow no o habdata o juula man. nanema debbo kam ndego ɗum hunde jalotode gorko muɗum, to wakkati julgo waɗi o findina mo holla mo ɓe ɗon dilla julirde be bo koyɗum na be catuɗum bo yo o habda be nin non man kadi na be jawal ni be hakkilo ha gorko man heɓa kañum bo juula. amma to goɗɗo ni hande lattake ha debbo muɗum famanimo kanko o gorko amma o yiɗa bo julgo, debbo on ɗon juula ha famanimo hande kanko ɗo o yiɗa julgo, ɗum ayibe masine. ndego ma to debbo ɗon wolwanamo o wiya ɓilliyam noyi lattortoɗa an ɗo damanmi sey mi ummo mi juula, handayi ha derɗiraɓe gorko kam o latto kanko ardi hagal kala dina fou, debbo mako bo kañum bo tokko kadi. yo kadi Allah cenɗo fondu en ya rabbal alamin. yo o wi bo ha nder ɗerewol mako man to en ɗon gaɗa do'a ɗo numen ha do'a men man Allah wat gori ko on bo juula, ballen mo ɓe do'a ha majum, tori en ha majum kadi Allah cenɗo fondu en. jurum ɗum masine, debbo ni gori ko on latto julgo man bo wala ha muɗum ha banni ɗum ayibe masine. Allah cenɗo hando en. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا محتاجا إلا أغنيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم يا أنيس كل وحيد، يا صاحب كل فريد، يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد، يا من لا تراه العيون ولا يصفه الواصفون ولا تخالطه الظنون ولا يخشى الدوائر ولا تغير الحوادث، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار، وعدد قطر الأمطار، وعدد ورق الأشجار، وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، يا من لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قاره ولا جبل ما في وعره، منزول بك كل حاجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الصالحين، واجعلنا من المهتدين. اللهم آت رقابنا من النيران،
اللهم آتق رقابنا من النيران، اللهم آتق رقابنا من النيران. اللهم اجعلنا ممن توثقهم في هذا الشهر المبارك، وافد علينا من كل ما تسيبه لنا في هذا الشهر المبارك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا رب العالمين. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك يا رب العالمين. اللهم أدم علينا خشيتك في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، ألف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم قلب قلوبنا على دينك وثبت قلوبنا على أحوال دينك يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية العالم. اللهم تب علينا وفي البركات يا رب العالمين. اللهم ارفع البلاء وانزل الشفاء، اللهم ارفع البلاء وانزل الشفاء. اللهم عليك بقطاع الطرق، اللهم عليك بهم يا ربي فإنهم لا يعجزونك. اللهم اكفناهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم اعذنا من الجوع والعري والعطش في بلادنا يا رب العالمين. اللهم اجعل الأمن والسلام والاستقرار سائدا في بلادنا وبلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم انقل موتانا من ضيق اللهود إلى سية الدور في الجنان في سدر مخدود وذلح ممدود وذل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. اللهم ارزقنا حسن الخواتيم، اللهم ارزقنا حسن الخواتيم. اللهم حون لنا سكرات الموت، اللهم حون سكرات الموت. اللهم تقبل أرواحنا اقبضها وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا بعد الموت. اللهم توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم دحر قلوبنا من النفاق، دحر قلوبنا من الرياء، دحر قلوبنا من الخيانة. اللهم دحر قلوبنا يا كريم. اللهم تقبلنا لا تردنا خائبين. اللهم أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما عملناه في هذا الشهر إلى أرواح أمهاتنا وآبائنا يا رب العالمين ومن سبقونا بالإيمان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد كلمتهم يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز دينك وأنصاره، اللهم أذل الشرك وأنصاره يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. derɗiraɓe alhamdulillah en fu meɗen jogoɗen needi nde en worɓe ummo law derɗiraɓe ɓe jawɗum accana rewɓe babal gam rewɓe tedduɗum. worɓe ɗo arta ummo ɓe de'irre bo ba'anteji tan doflotira derɗiraɓe e bo ha canodiren en fu meɗen kam en koyno ɗum. barakallahu fikum. en pat kabden ni kadi yimɓe to balɗe poɗake en kawruma wakkatiji goɗɗi Allah cenɗo fondu en. nde en nin noon derɗiraɓe wala acci babal barakallahu fikum.